famille mille problèmes findini ɗaninoɓe actri majjunoɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe trois familles mille problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani ya sa zarti mo galle ma mi am kore ma an nafi kula al ja ha wonay ayi dum de ko mbaɗɗa Mamadou ma min mbaɗa ar mbaɗa haalan Amadou hanon yo no sofir no sir Sofiane moƴƴani sa Amadou jagga hirdema gal ille rawan riddata ɗum ko lawol ala wala lawol ñiri mballi gitene ersini ñamde wona jondi kala muɗe a waɗi komi sikkaɗo Bukal miñam to Bukal ido. walla mi yebbu kay Bukal est malade, de coucher à toi le malade. Va après tu vas revenir. si waɗi marata walla mi yiya ɗum ɗum dañ ɗum Bukal salam malade tan salam ko le dido ha boy sen gatta. Salam. walla mi yiya Bukari Bima yan Bukal ko le dido salam. Amor ya quand même. Faut pas dire après tu vas revenir. wonal boni de Tu dis. Oui. kopitar Oui. Oui. Oui, encore. Nous sommes en train de faire des amours, bim ko yagal. faymata min komi ɗum koko waɗɗi komi poɗɗo ɗum ƴeewol Ni ko na kulum. kono noon oɗo andi Amadou oɗo waktu hoore nde reklayi so ari ɗo ɗum ñalla ka waɗ tararararara haalaka naɓna haalaka naɓnaka ɗum tagi mi yiɗa yo ar ɗo wayni Andi wi na yar yemo bi ma sellal ya laldo tunyon tan biata ko wi ma Amadou Kane dido. An ga mi mbulat. Nga mi lando sellal parce que Amadou no ngiri mom ni mom. O haalde o mo ruise tan ruise mi andi o so walla ko moƴƴan. min kam mi waɗi hen ko poti ko waɗ fof kono caɗelam fof woni kam meɗa andi somi jaɓino kam o ara ɗo aɗa andi en ñallata e deƴƴere ɗum kam koko woodi Mo wonde aɗa andi ɗum de vraiment. han sabu onuddi to ndewɗon ɗo fof ɗum on fotani ɗo woɗɗumininde alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah kam dintuɗa wona ko ceer Sofia piggal ñalawma piggal jamma piggal nangue hoore ala fof ko waɗan Sofia ele rawano jogui han mbayi juulɗo yiɗanta juulɗo bandum misibbaji an ɗum ne foti yaltude hunduko ma aɗan wondi Amadou ko babba Amadou ko jaggo Amadou ko rawanto Amadou ko coɓɗo la ilaha illallah yonti noon min jeewmi ummo e o hakkude galle sabu probléme garɗo fof ko ɗo tawatami yonti mi ummo ɗo de sabu mi tampi an kam hoɗo Aliou Aliou nen doni wonde neɗɗo mum. neɗɗo mo hom Mo wonna ton sona Dieynaba kanko Dieynaba wonno ko woyde kanko woni ton mo funtindire Dieynaba dow to. Aliou an yeeha tawɗa ɗum dow walla ko an tini boni dow an mbano ani ande hakkude Aliou e Dieynaba Ala
min ko biyam yiidi fof ko ɗum yiidim ndami haalde jenabe wiida e goto dugde jenabe e goto haalde jenabe mi ngabbi bo dowrom tawi kam ɗiɗo gonduɗon a tanki ko jenabe tan no yiiɗi min ko caggal Allah caggal makko mbami rewde caggal makko caggal Allah ha yesso ko lawol ngam mi haalde hay jeewo min jewde e sababu makko o wi min goppiri sukaɓe min goppiri ɓe noon sago Allah sago mabɓe e fanmata ngandumi hande kam weltima ayi debbo moƴƴo jogoto ko ɗemgal jokkat ngal enɗam jogo ɓernde laaɓnde jogo koyɗe yahnude galle ko ni waɗate ayi kellifaɗo waɗata wuro makko gueɗe kellifaɗo taw haydara ko waɗata caggal mum ganduɗa ko galle muttinayi ɗum ko noon neɗɗo kellifaɗo waɗata Sofia mbiɗa holko mbatta to teeɗa seera ko mbatta yoɗo galle banni galle ɗo ko min wadde siko jooɗa mi jooɗor ɗon mi andina Amadou min o kon holon kadi min mi haalanma oɗo banda jimmi ko ruttindemo ha zéro par ce que ƴewta tan banda Amadou ne aranno ne ƴamam nde tawi ɗon ko waaɓen mum kono gaccumi sababuni jinnaɓam gaccumi sababuni mbeɗa andi kam kanko au moins somi yihimo o yurmom ƴeew hande ko dañmi toon an Sofia min wona ɗum jahimi de komi donkuɗo Amadou holto rewi jinnaɓe meɗen tan haw hemma min ko ɗum tan jahimi wona haydara goɗɗum je te jure Amadou il va souffrir comme il m'a fait souffrir Sofia est ce que ɗanndi oɗon souffrance a yeyotaki hen mami walla hen haw oɗo souffrir ɓuuri ko wannama souffrir ko jarani kadi waɗa ɓoɗo yeeso mi weltima ha pari min Boukary wallahi mi wuri caɗele wonde nder galle ma daheɗa gona nder suudu ma daheɗa so ɓooyi hay dow leeso ngo mami dahe dow hen nde caɗele fof noon fawi miɗe tan ko o korko debbo ɗam gurdam ɗam natti jar haydar dahgu ala fo ɗo weeli saka noon e dahgu kelli faaɗo 3 familles 1000 problèmes findiniɗaninoɓe atri majjunoɓe 3 familles 1000 problèmes serni selaɓe yaadiɓe famille 1000 problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗaani c'est gâté fayna ekkinte i suna Amadou ko jalata Amadou jogoti ko haaldude fulolaji joni o hangama de ƴeewemo fanma tan ko ɗum kalanannama ko ɗum tan kalanannama a yide so arna ɗo han ma waɗɗo tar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  haalaka naɓna haalaka naɓnaka haɓoye haalɗo ko fusata adun min ge komi naƴƴo komi jaada jardin tan taw mum tan omo haalde fulolaji hay ɗum ɗo mi anni o ɗum bettani kam so Amadou wayni ɗum betta sa oppan lebtude debbo sa oppan hoynuno debbo wallahi yiyat ɗo an kadi lakara hay goto yiyata lakara tan yiya ton ko ɗo e aduna en jiyata min mi wiyata mo dara i vallu lewo wallahi vallu lewo min ke wiyata mo dara oppan toltude debbo ko keɓata nanta ni keɓata lettowo debbo ndin haalkoto debbo tan pawowo dow joom galle mutane dow furno jayi ngo on de wasani ko fayde ɗum wona gorko tan hoynata debbo dañca ɗele de la ilaha illallah eyi o ngogo eyi ngo wuro wallahi ko suurkata ko ɗo ñande ɗum waɗi bam ñande hen darga darto
Buna ani puisque holon habbi hen sago ko min habino sago min habino haw tiidi ande ɓocconde haralde o feek hono goppir han jooɓo joom baɗɗo salde eyi sa witi kam bocconde man ma ko bune an hey an a fenat a watta goto haydara hey zil an mani jawiɗa kam Buna so tawi an habbi sago ko wonno hen ko yaltin ɗum wallahi jeewi mi habino sago haw tiidi mais sago ko ceekama an Sofia noddumo banna min o mi noddata ɗum de haɗanma noddudem par ce que somi noddimo joni mami mbi mataw min ko gonnomi e dewgal ngal ko hakkillam nen wonno e makko an Sofia an mi ronki famdem an Sofia ngal ɗo haasidagal ko woni an Sofia an yiyani hoorema a yiya no mbaɗa an oɗo aɗa andi ko wawanma ko Amadou feccirande mum wawanama ɗum omo yooɗi omo yonta omo wawi jogademo an Sofia ko tawi gonɗa haasidi an yahoɓe ɗo Dubai ɓe ene mbaɗa voyage uji ɓe kaɓe ɓuurma an a yiiɗa tan weltade e gurdam ma te an nde o andannoma nde a wayani ni te joni machallah mbaɗa andi so yima mo yuppema kalis kewɗo banna min aduna o fof ne andi min ko dewgal tan jinmi tan ko resede kono kadi banna min o ɓernam nde tawi tan ko min haalnatma hakkudam e Allah ko Amadou woni hen en tout cas mbiɗa kam kiyomi hen deƴƴo kono ɗum eɗum weeɓi trop Amar depuis ce matin on est ensemble en certani hay gotol kono ko jiɗɗa wiide ko min tawi jagguɗon ko ɗum min joni mbaɗa e am mais vas-y ko patta tawi ka gorko waɗa hen Zil waɗata kam wadde komi yiiɗa wadde a nani ko jagguma messigma ko mbaddata e Amadou an hakkille ma wala e ma de a wawa wadde ɗum hay debbo goto ñagaki Allah resede hande fiye jamma ñalama subaka e kikiɗe banna il faut ganda yidde ko Allah waɗata wona yidde de no mbaɗa ni wona yidde ɗum natti wonde yidde mbeɗa andi très bien Amadou hakkude men wawa wontude aduna ko Allah gasni ha paari mais oɗon mo kalanta ham ɗo enno mi jogorani nattudemo par ce que kanko ko jawdi o ardini te min aɗa andini très bien min jawdi aduna ala foof to nawimi an kay hakkude ma e Amadou gasi guilo serma laabi tati wat feere jalta oɗo galle hara hoynude koreji ma min kam hankkadi mi hoyi ha paari puisque min goraranno e ma te a hoyni kam mi haalani haydara Amadou ne futtin tan ɗeɗo guiri ene woɗɗi ndeɗo telede min anda fof ko jiiɗa e makko te mi haalanma guiri mo darat kam de sirma ko nimsiɗɗo banna ko jogori ƴewdema fo yo ƴeew no yiiɗi daradema fo yo dar somo wawi ni o ƴeewa guiri ɗiɗi goɗɗe o watta ɗiɗi makko ɗiɗi ɗe wona guiri nayyi ko ɗum tan o dañima o dañani ma goɗɗum Ça, c'est une grave maintenant. Aye gam yo. Ni koy yawi koy. Bukay madama barkan yo ngulda. An bot adnam mat kanje.
neɗɗo waƴa hoore mum haɗɗum haalan sa woni barkanje ma ustu seeɗa au moins Bokari je peux dire ça de yaya mum fof e yawde sa jaɓani wurde barkanje janggo sa fini noon ka jawo hôpital ɗum sa wi ganda ɗum de janggo moom sa fini mo première heure taw ko hôpital jahata par ce que ni mo wattinta an neɗɗan woni hem sella nin waƴa hoore mum tan aɗa waɗa weeƴi ustu haala ko goƴi me ko hooram moƴƴi wadde minen dari damal ɗon sa sohli kam tan geroɗa kam mi arani yaya Ajana Naam. an tata Mariam am wawi defde de On wawi def no feewi bom. Est ce que wona kam ɓurma waw def? min c'est normal nak ko kamɓe janggini kam defude o wiccit En tout cas kam kam homo wawi def. Omo wawi no feewi bom wona seeɗa bom. Amma kay goɗɗum kono defri kam omo wawi ɗum. Abdourahmane bonsoir Jewgal ça va aɗa selli mawɗum Amina ça va bonsoir madame bonsoir Diawla Fatima o ko Mariama wiyde gorgol Amina. Fatima ça va aɗa selli kam no gallo alhamdulillah jam tan alhamdulillah Debbo Seylam woni ɗo. ok ça va bien Kam kam huɗo woni bom? kan ko pa huɗo hande fof wallahi Ah bon? Pawɗo e keewi noon e keewi wuro he kono mbarka mawɗum ko mawɗum alhamdulillah mais Ajana jiɗɗa defrede janggo bottari ɗo min wala hen suwa min kala ndeɓɗo hen moƴƴi eyi kala ndeɓɗo no feewi ko min natata wani hande ndefantumi moɗon ko maaro woɗe o coy waɗa hen bëgëj waɗa hen suulu te ka anda aɗa andi joni ndeysan jawɓe ɓe ndefu mom tati lardi ayi dara ɓe ganda hen kadi min somi ari aɗa andi min komi ɗiɗuɓel lembele hoore mum ñaw lembel gonen kadi mi dogani hen haydara wallahi jonngom woyni kam gonɗi ooli jonngom lori kam de wallahi jonngom leɓti kam mais onon kam mbaɗɗon jonngom kam waɗata nder ngo wuro o kam wawa yahoto wallahi nafatami ko taw jonngom wona horir Aminata tawi tan de ko koroyol Aminata woni min kam dargam darima aɗa andi kam min machallah min guinam gonmi cukalel Allah ne walli kam kadi komi jorɗo guiri min woni jongo ma noon hay mo yani mi nanimi wallahi pular no wiya noon maayo so heewi ko deeƴat wallahi bawɗo waɗata koye barigal yarno hen bandu men gonga de kadi kaɗo ko ottade mbarata ɗum wallahi kadi caggal so ɗum ɓenni min jawɓe ɓe mboɗomi yiiɓe ɓe mbaɗa bimbimaji guila mawɓe adiɓe woni bimbimeji ɓutteje ɓoole ɓaleje ɗe wallahi gonga de goowe guila ganduɗa 2000 hay goto andano fof kono yo Allah dandami ɗum wallahi min noon machallah Allah no hokki hen foof kadi ko ɓoyɗo andude ko weli wallahi amma jami mbanmi ko kirsawol gotel foof nandani e goɗɗo kadi waɗi ko laawol laawol foof e laawol muɗum wallahi min wima noon haɗa ko cuhli ko cohluɗa kollami ɗum mi huma dewgal ngal ay sa waɗi ɗum mbaɗa ko hani mbaɗa ko foti wadde nden so yonti ha ma andu jongo ma woni hol yon ɗum tan jinmi min wima noon hollam ɗum tan an Fatima ma chérie est ce que aɗa andi no min ma eɗen poti yindirde ah oui kadi o majjan jawɓe joni ɓe ndeysan jaafuɗanago e konngol ngol ɓe ganda haydara kadi minen suuhaɓeɓe machallah kala to ɓodduɗa kosam yaltat eɗen jogui gandanɗa hoore ma ko worɓe tan ɓuuri yidde suudu mumen wona wadde cuuray tan wona lelde tan nde woɗi so jaggata gorko machallah nden so yonti garami holluma ɗum yahami sohluma ala hay probléme goto kadi jeewo lamɗo galle muɗum kadi aɗan ko jinmi nden so yonti ala ko cohlume ma so wona duwaw amin ya rabbil alamin Amadou kam tolnima ɗo kono an ko ɗon jareɗa mi haalnima Amadou hakkille go yeehi walla an a gomɗinani ɗum ha joni
min kam holko nawi hakkille makko sa huɓɓini wonki debbo ma Allah huɓɓini wonki ma o haydara yiyan taw kadi mi haalanma pular ne wiya kala ko neɗɗo wawi wadde so artani ma arte ɓesgu ma an ka Mariam mani kotta min de kam jeewa galle amma jaani min ɓinguelam mone koleyam kadi so jiiɗa ɗo komin sehilaɓe ha wooro mi yiɗino hoode kono ko kanko jaggi hamdo yo gondo balle ko ɗum tan tiwaya taw haɗɗo ha ɓooya a ɓittani min ɗo wallahi galle ko galle ma e minene yaye ner ko merci ala nen jeewa galle fat saga non min ata mi hawlaren tan merci a yariti ɗo wolde moƴi wallahi mboɗo fatta sañ a jonta ala nen nde taki añ ɓe jeew ɓe a waɗa fof mbe moƴƴani kamɓe goni moƴƴani ɓe Bukari fana kewi ho e galle Bukari sugo debbo goto nan adda ɗo e galle te ko goggu mum Amina minini no ko baroɗo balle ɗo e galle o wondema bonde haala makko fewani hay seeɗa wona ko ɓiñaɗo mo ŋooɓa on waɗa ni waɗa sar wayno barowo sarame yimɓe ni te no so yino Amadou nde tan o rumti ko caggal o yiɗa Amadou yiyamo te leni kam kanko Amadou kamɓe kadde ɓe ngara pattere kanko ñamata haalis Amadou Allah ni sir kanko ñamata haalis Amadou sabu o yi Amadou tan o runti kanko ñamata haalis Amadou mais mi rentinmamam Bukar o haalde makko oɗo yewde makko oɗo fijje makko oɗo jadde makko mi hannima de rewi ni o rewa ni ɗon tan mbami haadde mi moɗonma noon Allah jol place makko i fanmata ana nan min komi neɗɗo bonɗo walla anan komi neɗɗo baɗowo gueɗe bonɗe walla anan min komi gorel corok saka aɗa yaha rentinami cukalaaji deweji min de mi haannima ko poti mi haadde mi wiyami tan ala haadde makko Bugari mi noddima de fof laaɓi noddumam Bugari o haadde makko oɗo yewde makko mi moorama Allah ɗum tan mbami haalandema mi moorama Allah de haala yaltinama ɗo e galle min de ɗon tan mbami haadde ko heddi ko noon haajam ala hen mi haannima tan ko poti mi haadde oɗo haadde makko oɗo yewde makko jor place makko o jor place makko gasi Sofia mbaɗa toon asil mawɗum ni machallah ta ɗo gueɗonaki min de gono ko yana tan mbaɗa fayi o gaba ha cuuɗi ma ɗa ara ɗum noon mo joyi ma haaji guila ɓooyi question ma mbi darma tan faɗo ha gara wallahi wallahi mo joyi ma seli kam mawɗum ni min mbaɗa hande kadi ay ni de mbanmi allahu akbar o nonduji o e barke rasulullahi mo yemma barkal ni mbaɗa allah seli kam mawɗum ni alhamdulillah barikal mbaɗɗa ko weer angal to gonɗa gilnani ha joni miɗem ɗo dari ngol ɗo ɓuuɓol mbeɗa fatma gilnani ha joni a wawat feere ha gara Jeynabo ko mbattami karre kadi ko cohluɗa min tawi wonma kare tem koni tan miɗo ɗum waɗa an ko mbaɗɗon ko foof mbiya kam anda ko mbaratmami an ɓuuri andu ko mbaratmami Jeynabo mi wiyamo accu arde ga ɗo ɗum wona ɗo poɗɗa ar mi cangi ɗon dari mbima mi yakam tot numéro Amar hoɗum mbaɗɗa ɗon gonɗa ha doknami gauche droite a wawat feere ha totta kamba mi yiyede mum mi haalni ɗum kalnatmami ko an heddi hen an a yanjiɗa Amar woni holon ham yita ɗum mi yiyata ɗum koko waɗi ko fof cikkanɗama mi accir noon mi oppirta noon an cikkatnomi kala ko takki am a oppata hay ndega mema ɗum
mais an ɓe en tenen haɗa tout le temps kala koɓe goni aɗani hen ana seli kam alhamdulillah barakal mawɗum min no Sofia giccoy maɗa artan darde kam no ko an darde kam ɗum jimi ganda kadi mo jogue ma haaju mo ganda ɗum no haajo mawɗo jam an kam mo yima fof ande mo yima fof kalanɗa ko jaman nene tiye barke Allah seydino aɗa wallahi ko jam yo jam boy wallahi moy ko jam bismillah ma min noon komi jiiɗo madde invitation manda ko mbiyata ko resto manda ko fesso toon jiiɗi wadde invitation wona a jogui téléphone ma ɓe jogui téléphone am e mami nodde mi invite ma toon eyyi moƴƴi téléphone am nen ɗo kala nodduɗa kam ma heɓam inchallah eyo mbeɗen ya Sofia wonde hejere allahu akbar kodi Amadou luppi nde hejere mi heeɓi ɗum ko nde hejere la ilaha illallah kode Amadou jogori luppude Dieynaba an ɓuuri andude min kala ko ɓaɗima ko memi ɗum dentinɗo kam ɗum takno noddumami pour gara ga gartira waaji ma o e ko cohluɗa kadin mi haali hami tampi a wawat feere ha goɗɗoɗa ɓe an ka neɗɗo moƴƴo ko famille moƴƴo jeeyeɗa Dieynaba min ko mission am gonmi ñande kala mo moti mami artu mais wona koddeje wona jignaɗo wona goto bawɗo kam accin ko jahatmi ko mission holɗum ɗum fof mi haajam ala hen haɗa ndi gandidatmami haalan boyuji ma ɗi ayi kala ñande ɗum wodde wallahi azim ana mumen fof mbaddat mim naɓa prison anani kam hey Dieynaba nan ko kalnatmami ko goɗɗum mbiyatmami ga accu arde ga min semmo sohli mamma noddu ɗum gonno mbiɗama haalan nanat haala anto paɗa an hey Dieynaba nanat haala ko an kaldanmi ɗi Jules an ada tonye ada yenne ada ude ada fie dépasse di mani edo sukabe serabe ngono kono dole jeli sernide woto wadam ni biddi dam woto wadam ni dingel nena wadam ni nyiri mballi gisene sini nyamde kido nyiri mballi gisene sini nyamde wona jondi kala mude awadi ko misikano digal welani mamunya jurki ke bajulbe ko digal welani reni gondi bu ko jam reni gondi gal ko jam yo jam nit ko digal wela yare so betake fudo wada samere munyondiren ba mondiren yo sino kuli bubata ko sambira take fawe ka ku fendo wada wadam ni kasela wada wadam ni nyiri mbandi gite na sini nyamde c'est la bengo non c'est la bengo